Mbaɗde heen waɗde teleeji e rajooji. Kaalen heen ɗemngal men. Kolliren heen seernaaɓe men, naalankooɓe men e jaayndiyankooɓe meɗen. Ñalawma teddungal, ñalawma ruttude teddungal. Omo ngannduɗaa ko gorko pullo, golluɗo ko ɓe ngollaani, waɗi ko ɓe mbaɗaani. On woni Adama Alhajji Samba Dadi Sow, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, mbiyen amin. Dental hooreeɓe pelle noddi ñalawma pattam lamo ɗon to CICES mo Dakar, ina hawra e 26, woni 26 février 2023, inchallahu rabbi. À partir de 9 heures ɓe mbi men, ko ni ginol golle lelori, woni programme du jour, 9 heures, 10 heures, mise en place des invités, bismaade hoɓɓe e joɗɗinde ɓe. 10 heures, 11 heures ko allocution, konngol tawtoraaɓe teddiniraaɓe. 11 heures, 13 heures, ɗum ko conférence sous le thème, toɓɓere nde ko ni lelorto, élevage, agriculture, pêche, artisanat. 13 heures 30, 14 heures, ɗum ko foftere woni pause. 14 heures, 17 heures, ɗum ko ceeɗam faago faade honorable député Adama Alhajji Samba Dadi Sow. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiiɓe, dental hooreeɓe pelle e gardogol Jariba, ɓe mbi min inniri oɗo ñalawma Monsieur le Président de la République du Sénégal, son Excellence Président Macky Sall, ina wondi e tokoraajo debbo, debbo njamndi o, woni Madame Mariam Faye Sall. Kono ɓe mbi min mbaɗi ɗum e yeesa teddungal hooreejo jaagorɗe ngenndi Sénégal, woni Premier ministre Amadou Ba. Ina wondi e mo ngannduɗaa kañum ministre d'État, directeur cabinet du président de la République du Sénégal, on woni Abdoulaye Daouda Diallo, ministre Samba Ndiobène Ka, ministre Ali Saleh Diop, ministre Aïssata Tall Sall, ministre Aly Ngouille Ndiaye, ministre Cheikh Oumar Anne, ministre Mansour Faye, honorable député Aliou Dembourou Sow, président Convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal, monsieur le maire Harouna Gallo Ba, président Union Est, monsieur le maire Ousmane Sow dit Samuel Samba Dalla, madame le maire Yetta Sow, monsieur le maire Ahmed Dia, honorable madame Aminata Ly dit Aram Ly, monsieur le maire Abdou Karim Sall, monsieur Moussa Sow, coordinateur COSER national, monsieur le maire Talibouya Ba, monsieur le maire Jam Yodi Ba, Moussa Sitsam, conseil économique et social, président Abdiel, Ismaïla Sow, hooreejo galle aynaaɓe, monsieur Ifra Djibi Ali, hooreejo daral fort, e madame Marie Ba, mbo Allah wadduno e honorable député Adama Alhaji Samba Dadi. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiiɓe, woto kala luutaɗo, 26 lewru février, ko ɗo to CICES mo Dakar, ummaade waktuuji 9 subaka, jaggande waktuuji 5 kikiiɗe, woni à partir de 9 heures jusqu'à 17 heures. Dental hooreeɓe pelle noddi denndaangal ɓiɓɓe ngenndi ndi, kono ɓe njejjitaani ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni galleeji diine ɗi. Mbimi Cheikh Aldiouma Ba, porte-parole toon to Getto Arɗo, ina wondi e o mo ngannduɗaa kañum woni Ceerno Cheikh Oumar Ibnu Ceerno Bachirou Tall. Abou Djoubade, koddo yeeɓe yenne, ko bismaaɗo e nder ndeɗo ñande. Jariyatou Sall, animatrice ɗon to ITV. Fedde dental hooreeɓe pelli bismiima, jaɓɓiima denndaangal to pelli mbaawi wonde e jokli winndere haa teŋti e pelle dariiɗe ngam ɓamtaare ngenndi Sénégal. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiiɓe, waɗde kala to fedde waawi wonde ene bisma ñande 26 lewru février 2023, taw ko ɗo yette e CICES mo Dakar.